sutari ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to melga to wompu to jaareɓe to kaƴela zacharia to magama to waali to sillowol to zereyka to fumu guileyta to mbuuta to wullurama to wuuro sabbar to helbira to ɓoggila ceeli to drémis to jokkudi ko on takkusan juula ha e nder galle hunjoɓe ha to galle demdemɓe kala to likseyba golgole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Ismaila Wul Cheikh Ahmed ko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi o joddima e ambassadeur joɗaniɗo leydi Côte d'Ivoire nder leydi Mauritanie ma en kal kadi e jillu tijjangu ñande 2 lewru novembre darton ɗu jillu Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi ɗamini wadde to wuuro Zoyrata gam yilloyade société cinéma to leydi Sénégal no gasejoya sagata worɓe taw ko debbati gorgati en ɓe teɓama ñande aseta ɓennuɗo eɓe mawnanno taw ko yangue woni tigui dewgal hakkude worɓe ɗiɗo e nder Mermouza to leydi Mali hollirama tigui woni alarba janggo o hono hoorejo leydi gonnoɗo hoorejo leydi ndi biteɗo Ibrahima Boubacara Keita gonɗo to Dubai ko hollirama tigui ko alarba janggo artata e nder leydi makko to leydi Guinée Conakry caggal kayde Seydi Dalan Diallo hollirno wonde ko kañuma heeɓi polgu e sumgoji hoorejo leydi bannuɗi hollirama tigui kanko Seydi Dalan Diallo holliri tigui laamu ngu yoɓima pittali yimɓe tato ha kay gonno e manifestation mumen to leydi Côte d'Ivoire c'était timmuɗo taw ko jagorɗo jeeyaɓe leyɗele CEDEAO ene tawe tigui e nder leydi Côte d'Ivoire gam yidde dogde koyɗe jaam no sumgoji hoorejo leydi mbaɗira ha no hannirta ni e nder leydi hen kabaruji men joolam jabiri ma jaato dowlaji tentuɗi Amérique to leydi France ha to leydi Iran so waktu o rokki bisimilla moon e ketki hotodirte joni jañoɗen ɓatake tintinde e rango ummorade e ceerno El Hadji Mohamed Sherifa Diallo ceerno El Hadji Mohamed Sherifa Diallo mo zawiya Guinée Labi joɗiɗo e oɗo saha joni e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal to cité Aliouna Sow villa numéro 3 ceerno El Hadji Mamadou Chérif Diallo ko cafrowo gana safruji fina tawa mo Allah luɓiri hande gandal jawranɗo rafiji kewɗi taw ko rafiji doctorere gandi ceerno El Hadji Mamadou Chérif Diallo ene safa rafiji kewɗi ni jiiɗa cirolo ko wayno rafi biteɗo hépatite B e rewɓe ronkuɓe sowade e daftoraɓe e rewɓe ronkuɓe resede e wonduɓe dogam sita hémorroïde wonduɓe ɓuɓri wonduɓe rhumatisme ustoraɓe gorago ha e jippiɓe leece kala ceerno El Hadji Mohamed Chérif Diallo ene wiya on yo ngara joni yittuɗon koye mon ceerno El Hadji Mamadou Chérif Diallo ene waɗi erango faade dendagal kiline makko ɓe o gollitto kanko kala mo gollitto mo rakka ɗum kartal omo wiya noon alarba garoɗo sanga 15 heures kala mo jokkodirno bisimilla mum galle makko arda e kartal waɗa seedantagal woni témoignage no yiri alhaali safruji mum ceerno El Hadji Mamadou Chérif Diallo e oɗo saha joni tawe nder Dakar kala jiɗɗuɗo ko ɓuuri labde mbatta 77 302 20 31 walla mbaɗa 77 537 36 17 walla mbaɗa 77 190 14 14 ceerno El Hadji Mamadou Chérif Diallo ene wiya en mbadden dando faade makko ɓatake e rango ummorade e maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safiyanke safruji fina tawa Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle jogiiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo reconni mondialement
maître Adama Balde ko pirowo koyɗi laaɓaɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal. maître Adama Balde ina waɗi erango faade dendagal leñolngol kala ɗannotoɗo yo looto longal kadi omo wi onene heewi fannu kala neɗɗo fannu dillitta koye ngal longal koye on fannu poɗɗa lootade. maître Adama Balde ne wiya kadi kala leydi e kala wuuro ne jogii longal mum e kala fannu. maître Adama Balde ene yawrani yimɓe ɓiliɓe kayitaji ronkuɓe hebde kayitaji mumen ha tinke wonɓe caggal leydi. maître Adama Balde ene yawi joni dendagal ɗanniyankoɓe wonɓe caggal leydi ina donki yitade arsigaji mumen hano hannirta ni alhaali mumen foof ne tiiɗi joni sa jokkodiri e maître Adama Balde alhaali ma feewa hano jiɗirɗa ni. maître Adama Balde ko jawɗo bonnude ko fate liggeyaji dabaruji e weddaɓe korto o safruma o itta dabaruji ɗi ha laaɓa o hoytina ɓandu maɗa ha jiisuɗa hoore maɗa. maître Adama Balde ene yawrani rewɓe ronkuɓe sowa rewɓe ronkuɓe resede wonduɓe e gorko ladde joni sa jokkodiri e maître Adama Balde daña gorko hano hannirta ni. maître Adama Balde ene yawrani rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe jokkodira e maître Adama Balde joni jiɗɗa hoore mbaɗa. maître Adama Balde caggal nde waɗi tour du monde e oɗo saaha joni o tawate koto Dakar to cité Dalal Jaam omon ɗon udditi bureau ji makko pattaminimiji sa waɗi 33 877 0034 walla 33 877 0035 ma heɓɓa maître Adama Balde. so tawi kadi jiɗɗa hebdemo koto banggue numéro makko téléphone makko portatif e to banggue WhatsApp mbatta ko 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 351 77 23. kettude kabaruji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata nogas lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pulare e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba kabaruji men Weltare TV koto leydi Mauritanie puɗoɗen jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leydi ndi e leyɗele goɗɗe kono Ismaïla Wul Cheikh Ahmed o joddima altine hanki o audience e jono général du corps d'armée leydi Côte d'Ivoire biteɗo Touré Sékou kañum woni kadi ambassadeur joɗaniɗo leydi Côte d'Ivoire e nder leydi Mauritanie ɓe jewtidi noon ko juuti no feewi ɓe kaldi ko fate peeje kay ɓe ƴettata gam yidde kay ñastade galle cihlagal gonɗo hakkude leyɗele ɗiɗi ɓe jewtidi kadi ko feewi no heewi ko fati kay e gonka colonie Mauritanie naɓe tawateɓe nder leydi Côte d'Ivoire ko noon kadi gonka colonie Côte d'Ivoire naɓe tawateɓe nder leydi Mauritanie e ɓe tewti kolori noon ɓe jewtidi noon e fewi ne tawtora audience o noon hono Oumar Mohamed Babou wondude biteɗo Mohamed Woulamata on ko ambassadeur directeur des affaires africaines wondude e Cheikh Naja on ko chef de service oɗon direction ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal kanko e gollidiɓe makko ɓe kolori altine hanki kikiɗe wonde nder leydi Mauritanie nder waktuji nogas e nayyi sakkiriɗi ko temedere capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe mboroso sappo e jeenayyi ko wita sappo e jeenayyi ko ɓen tigui kolkisa e nder holkiso he noon holiri tigui hen sappo e tato tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso jeetato e nder ɓe cellano kepti cellal mumen kono ñalawma hanki o hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittade mum o holliri kadi de leydi Mauritanie togui ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jaara ujunnaji jeeɗiɗi e temedde jeegom e nogas go neɗɗo winditiɓe doggol hen ujunnaji jeeɗiɗi e temedde tati e capanɗe joyyi kepti cellal mumen hano hannirta ni temedere capanɗe jeegom e tato kawrino hen ladial e oɗo saaha joni ko temedere neɗɗo goto keddi e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ambassadeur joɗaniɗo leydi Algérie e nder Nouakchott o bismima hanki o ñalawma hande o bismima biteɗo Mohamed El Moustapha o bismima biteɗo Mohamed El Moustapha Wul
wula bedrina o bismima ɓesngu biyeteɗo Mouhamadilla Moustapha wula bedrina taw ko neɗɗo dawrugol jaltunoɗo aduna e ɗeɗo balle tawa kadi ko kanko wonno secrétaire général landa wiyete ka IFP ko landa lunda o bismima ambassadeur uji basmata leydi Algérie bismima sukaɓe makko ɗiɗo hen goto ne wiye Mohamed Fawzi keddiɗo o wiyete ko Abdallahi ko sartiyanke landa IFP ka noon taw ko biteɗo Kadiata Malika Diallo kañum ɗoftunoɓe e nder ndena jonde ɓe joddima e ambassadeur on ɓe jewtiti ko juuti kanko ambassade kanko ɓe sukaɓe ɗiɗo ɓe noon ɓesgu wula bedrino ɓe kolliri tigui weltare mabɓe no fewi ɓe jetti ɓe mani dendagal ɓesgu leydi Algérie kala e laamu leydi Algérie kala e saaha kay jaɓɓugal jaɓɓinoɓe e teddugal rokkuno jinnaɗo mabɓe gorko e saaha arno toon e mbadi safruji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbiruɗen e gardidi kabruji men Mohamed Cheikh El Ghazouani ko horejo leydi ndi omo tijja tigui ñande ɗiɗi lewru novembre darton ɗum e jillu makko to Zoyrata guna jillu noon nawtama toon ko wiccitoyde société Sinim woni société nationale miniére mo leydi Mauritanie ko société ɓurɗo mawnu tawateɗe nder leydi hen hollirama noon dendagal installation ngaji e dendagal service aji tawateɗi e nder société Sinim tawateɗo Zoyrata o foof mawo yetta ɗum mawo naata hen kay wawa yurnitade e ƴewtade kay dendagal to caɗele ɗe goni e beele kadi ɓe ɓewa ƴettude peeje kese podde ƴettede gam wawde ƴellidde société o ha wawa tigui gollade hano hannitini hollirama noon kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani fonno jillu ngu tijjono ko ñande nogas jeenayyi lewru gonɗen ndu kono noon ɗum dirtinama ha ɗiɗi lewru novembre darto ɗum siftinde on noon ko ɓoyani ko jagoɗɗo kalfinade ko fate ndelam kuɓɓam e minna kañum tigui wanno jillu mum to société Sinim tawateɗo nder Nouadhibou ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Wula Limam Shafi ko joom ngalu lundiyanke Mauritanie najo dognoɗo ne molti caggal leydi caggal kay fodde joni ken wona duuɓi sappo e ɗiɗi tawa kadi ko laamu Mohamed Oula Abdel Aziz wonno e fawnode makko ko wiyete mandat d'arrêt international woni tigui taw wawi yiyede kala yo nangge o tongue yortire nder leydi hen o arti noon ha laaɓi altine ɓennuɗo e nder leydi makko Mauritanie to nder Nouakchott lamorgo leydi makko e nder galle makko noon o suuti toon ko guɗi yeeso jaydiyankoɓe hollide tigui wonde gartal makko e nder leydi makko gartal makko e nder ɓesgu makko wona tigui haydara ala hen ko woni dawrugol artirimo tigui ko wonde ko nder leydi makko hen jeeya Mohamed Wula Limam Shafi noon ko kañum o meɗino wonde conseiller Blaise Compaoré gonnoɗo hoorejo leydi Côte d'Ivoire ko meɗino kadi kanko noon ko calinoɗo laamu Mohamed Wula Abdel Aziz Wula Shafi noon ene jeeya e jooma ngalluji gembannoɓe kala saaha lundiyankoɓe heɓe kadi wallidde koppereje haalisaji kala saaha e lundiyankoɓe saaha ruuma jaribuji beele kayne mbawa haɓade laamu Mohamed Wula Abdel Aziz guila kay 2009 ha yetti 2019 en teska kadi hayko adi laamu Mohamed Wula Abdel Aziz e laamu Mawiya Sidi Ahmed Wultaya 1984 ha 2005 kala saaha omo heewi wonande ɓeɗon lundiyankoɓe Moustapha Wula Imam Shafi noon o jeeya tigui kadi koye dogo jeeya tigui o jeeya koye doga mo o jeeya tigui koye dognoɓe kala o jeeya tigui kanko o jeeya kadi koye doga mo ten guila kay e saaha kay garta guila kay omo jeeya tigui e yahannoɓe kala saaha dogoɓe koyɗe jaam tawa ko nangganoɓe otage nder leydi Mali mo heewi dogde hen koyɗe jaam no ɓeena goppitira ha tengti noon e otage uji tawa ko occidentaux ji woni jeeyaɓe leyɗele tubakoɓe ha joni ko leydi ko yon fannu kettoɗen e gattugol makko kanko Moustapha Wula Imam Shafi noon o heeɓino balle kewɗe no fewi tawa ko kureji makko e sehilaɓe makko gaddinonoma tigui ko fati koɗungu makko hollirama tigui caggal nde koɗungu ngu waɗa guiri garaji mbaɗa ha laaɓi heddima kay fodde 16 ngeloba ko heddino tigui e galle yeeso galle makko tawa ko balle gaddanoɗe ko fati koɗungu makko famille makko noon woni koreji makko kolliri tigui wonde fodde 16 ngeloba kala ɓe pelliti wadde ɗum no annama sadak ni tawa kadi ko sakkade ONG uji woni tigui pelle ɗe gona lamankeri tawa ɗena pelle noon ko liggodiroɓe walla wallitoɓe miskineɓe ha tengti noon e pelle biteɓe caritatif noon taw ko
gollottoɓe wonde kelsuji tawa tawi ko haɓanto walloɓe wonduɓe e cancer uji e walloɓe kala saaha ɓuuraɓe doole enen dumba e nder leydi he e wiide nde ɗon jayde witende ala habara ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen ɗum to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen Assane Kanté ko suka Sénégal najo wonno duuɓi nogas e ɗiɗi o yaranno to wurno ko nder leydi France to Paris lamorgo leydi France ko arabe goto noon yooɓi fittade makko aseta ɓennuɗo sanga 6 heures subaka to nokku to wiyete Garja les Gornès taw kadi ko ville Val d'Oise Alassane Kanté noon ko Tambacounda najo ko toon tigui o jeeya jinda makko jeeya ko Tambacounda kanko noon o jibina ko nder leydi France barɗomo on noon ko arabe ko saaha kay duko wonno hakkude mabɓe hollirama kadi on koko yarno dolo woni Sangara ha Mandili ko ɗon tigui yaltini pistude mum rosi e makko kure e condi fellimo e hoore noon e saaha o ronda omo nawe to juuɗe somo nawa tigui to docteur eɓe koye lawol taƴo yettaki kiso yettadaki e wonki e juuɗe docteur eɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ñande jamma aset ɓennuɗo sanga 4 heures du matin woni tigui waktuji seeɗa ko adi juulal salatu ko ɗon tigui police heeɓi kabaru wonde kay galle goto biteɗo gon appartement ene tawe nder legal bitegal Mermoz ko feeto mango woni toon taw kadi ko ɓeɗon witeɓe deppati gorkati en walla gorkati en taw ko homosexuel en ko kañumen tigui gonno e mawninde toon wonde tigui mariage woni dewgal hakkude gorko e gorko caggal noon de police Mermoz caggal kayde joofi e mabɓe ɓe mbawi teɓade fodde nogas e joyo sagata debbati gorkati yaroɓe hakkude duuɓi 17 fayi duuɓi 30 police o kadi tawi ɗon gueɗe kamtorine no fewi gueɗe kewɗe ko wayno produit ji ɗeɓe kewi hutorade produit ji mbaɗino lalluɗi ni ɗeɓe kewi wadde e terɗe mabɓe kamɓe saaha kadi noɓe luɗodirta e gueɗe kewɗe kadi ko wayno rouge à lèvre ko wayno test uji ƴewde so tawi jomumen gondani e sida e lingette aji ɗi hinde bini wondude e gueɗe bagga woni tigui pegge resodiroɓe e gueɗe kamtorine no fewi hay police o nan tawi yoga e mabɓe ɓeno worɓe taw ko debbati gorkati en yoga e mabɓe tawa kadi kene mbaɗi ko witede faux sisila woni tigui ñamambe guite ɓe kewi ɗakkude e guite mabɓe wondude ɓe jogui mbaɗi hen rouge à lèvre uji eɓe ɓorni ɓorni robboji eɓe ɓorni zippuji police o kadi wawi teɓade yoga e téléphone aji mabɓe tawi hen ko film uji kamtorine no fewi nate ɓosoje e nate kala taw ko nate ɗe ɓosata taw ko pornographie ji ko ɓuuri hewde hen kadi taw ko wondu worɓe gondata hakkude mumen hollirama noon e oɗo saaha joni noon mawɗo mabɓe noon woni cerveau koko naati e soyde ne ronki yitede kamɓe no gas e joyo teɓaɓe noon ko talata hande o ɓe ponno darade ɓe poti darade yeeso ñawoɓe ɓe nama yeeso tribunal ko hande ɓe poti darade yeeso ñawoɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar ma jaa ha to Touba e darorde lewru septembre mayno ɗum hono biyeteɗo Bassirou Ndiaye wondude biyeteɗo Saliwa Diakité arnoɓe e nder boutique goto boutique beccitoɗo walla nuldowo halis woni ko wiyete transfert ɓe gaari noon wadde transfert taw ɓe gaddi ko kalis mo moƴƴani kene guime fodde 1 million taw ko franc CFA mo fo biye ɓe jinno ko bomde ɓen waɗoɓe transfert caggal nde ɓen teski noon wonde halis o moƴƴani ko fo biye ko ɗon tigui mbawi ɓajodirde koye mumen haaɓe mbawi ɓaje kay ɓeɗon wiyeteɓe vigile woni gardo ga joguiɗiɓe sécurité e on diwan ɓe mbawi kay teɓade ɓeɗon sagataɓe ɗiɗo caggal ɗum noon mbaɗi ɓe juuɗe dadiɓe kamɓe sagataɓe ɗiɗo ɓe noon guila nden ɓe gonno koye juuɗe dadiɓe ɓe nama to yeeso ɓe nama yeeso tribunal ɓe darima e yeeso tribunal ɓe taƴanama mone mabɓe kala ne lelo duuɓi ɗiɗi e kasso ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo kalfinaɗo ko fate cellal aadi e nder leydi Sénégal kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗino ɓe kewi wadde kala subaka so huccidirde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mboroso covid 19 o yarata e nder leydi he o holliri noon e nder waktuji nogas e nayyi sakke ɗi ko temedde 616 neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe covid 19 ko ɓen kolkisono e nder holkiso he noon hen nogas jeeɗiɗi tawama e jaati ko fiɗaɓe ɗum so ɓetama to banggue pourcentage ene hollin tigui e nder temedere kala hen tato piccal 31 ko fiɗaɓe rafi o e nder ɓen nogas e jeegɗiɗo fiɗaɓe hen 17 ko ka importé woni ittuɓe caggal leydi tawa kadi koto aéroport Blaise Diagne ko ɗon tigui ɓe jiita jeenayo heddiɓe kala ko ka communautaire woni ƴettuɓe rafi o tawa hay nokku anda to ƴetti to Guédiawaye ko ɗiɗo tawa toon to Louga ko ɗiɗo Fann Khombole Rufisque Saint-Louis e Thiès ɗeɗon nokkuji nokku foof ko neɗɗo goto tawa toon ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellanoɓe hen 50 kolkisama tawama ko négatif woni tigui mboroso gasi mumen ha laaɓi pati galleji mumen ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellanoɓe kadi hen
en jeegom ne tampino feewi ma ballite to bange fofango goto non hawri ala jalla oɗo saha joni non tuggi ko mborosa covid 19 naati leydi Sénégal tuggi 2 mars faade oɗo saha joni hollirama ko 15,4 en jeenayo neɗɗo winditiɓe doggol corona hena temedde hen 13,9 e ɗiɗo kepti cellal mumen hano hannit ni hollirama kadi temedde tato e nogas kawri hen la jalla e oɗo saha joni ujunere temedde ɗiɗi e 16 nana keddi e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Sénégal noon ha tengti noon e Kolda eɓe tawi tigui e sunare mawde no fewi jaltugol aduna mernoɗo wonde maire mo Kolda merno gon hono biyetenoɗo Mokhtar Kébé o meɗino kadi kanko Mokhtar Kébé o meɗino wonde jagorgal e saaha kay laamu Abdou Diouf ko jamma Kébé ɓeddoɗo noon ko jamma ɓeddoɗo no yalti aduna to Kolda o saaha kala noon o wonno tigui koye sippirde e rafi tampinnoɗo mo no fewi ko on rafi yoɓi fittade makko Mokhtar Kébé noon mo hewɓe kewi taw hewɓe taw ɓattimo kewide mo mokke o jibino noon ko guila 1936 to Kolda hollirama noon guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi woni guila des années 90 guila nden noon tawa tigui o woppino dawrugol ha laaɓi o artino jotti tigui e nder Kolda eɗen nulda duwawuji men faade dendagal ɓesgu makko kala ɗe mbiya yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen cuumu kulɓinigu mangu no fewi waɗi tigui hanki kikiɗe sanga 17 h woni 5 h kikiɗe to restaurant taw ko restaurant dowlude no fewi ɓaydo gandaɗo restaurant biteɗo 7 sur 5 tawateɗo tigui ene hucciti e juuma biteɗo Masalikul Jinan ko noon juuma o wiyete ko ɗon tigui restaurant 7 sur 5 e huccini noon ko on restaurant cuumu musgu no fewi hollirama noon saabi cuumu ngu ko caggal kay ndem gaz montuno taw ko gaz cuisine gaz de vide taw kadi montugol ngol fewani ko ɗum saabi cuumu ngu hay goto noon ala basɗo hen fittade mum hay neɗɗo goto kadi ala gañiɗe hen kono hollirama gueɗe kewɗe boni hen kadi woni fayre mawde kulol manngol wonande dendagal hoddiɓe gollotonoɓe on restaurant hollirama kadi restaurant o kaake kewɗe boni hen tawa kadi ko kaake ɓurɗe ngarɗoyde saabu kay ɓoyani ko joom restaurant o sonno matériel kesso ko ɗum tigui sumi hen ha laaɓi ceera ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen numima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen Ibrahima Boubacar Keita gonnoɗo hoorejo leydi Mali mo CNSP woni tigui comité national pour le salut du peuple derguino laamu makko guila ñande 17 lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kanko Ibrahima Boubacar Keita noon guila ñande 5 lewru septembre ko baɗanoɗo évacué tawa kadi koye safyade safruji to leydi witendi Émirats Arabes Unis to Abou Dhabi kanko Ibrahima Boubacar Keita noon fuɗɗima hebde jaam hano hannit ni yimɓe hewɓe koleri taw ko ɓurɓe ɓattademo koleri tigui allarba janggo no gasi go lewru yarkoma gonɗen ɗum ko janggo tigui o tijjatudera Bamako ko e nder lamorgo leydi makko ma wattu ha laaɓa e nder leydi makko taw kadi ko sifande nde CNSP woni tigui comité national pour le salut du peuple derguinnoɓe laamu makko nden sifande cifanirno noon e catal CEDEAO wonde tigui omo ɗaccamo oɓe ɗacce o yaaha caggal leydi safroyade nde o jañi jaam walla nde o yiiɗi artude foof omo ɗacce o arta nder leydi makko hano hannirtani ha joni ko leydi Mali keddoɗen forum to leydi Mali fara Bougou ko wuro tawtego e nder secre mo ñoono ha joni noon gona wuron tawe tigui e jimani ɗeɗo pelle ceɓɓitiɗe ɓe encerclé wuro ngo ene nangui wuro ngo otage ene kadi kay hay goto natata kadi hay goto yaltata wuro ngo wona gorko wona werla natata yaltata kene ɓuura joni fadde donte ɗiɗi walla feccere lewru e oɗo saaha joni noon hollirama yimɓe wuro ngo puɗɗima tampude ɓe puɗɗima heedude ɓe puɗɗima ɗomɓuɗude ñalawma hanki o noon hollirama lanan diwo ka leydi taw ko militaire uji leydi Mali ka weeñi tigui e wuro ngo tawa kadi ngo to wali no fewi omo tollira wuro ngo noon guura e médicament ji kewɗi tollirama hen gam yidde kay fabade ɓesgu tawatego e gona wuro e oɗo saaha joni noon guila fodde balɗe 4 hande noon ko kaldigal tigui woni hakkude dadiɓe e ɓen pelle joguitiɓe nanguɓe wuro ngo beele kay eɓe mbawa ɗaccidde wuro ngo taw tigui ƴiƴama rufani ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali l'OCLEI ko l'office central de lutte contre l'enrichissement illicite ko catala halfinaɓe ko fati e haɓade mbuñari e haɓade borjingol ngalu leydi e yimɓe kadi wujjoɓe ngalu leydi gam yidde kay allude ɗon e ɗon ko ngal catal noon ɓe hoorejo catal ngal e yimɓe muɗum ɓe bismima ñalawma hanki o ambassadeur royaume des Pays-Bas joɗaniɗo leydi Pays-Bas ɓe joɗaniɗo ɓe nder leydi Mali
Mali ɓe bismima ɗum kay ɓe mbawi yewtidde kono feewi ko juuti ɓe ƴetti ɓe awde ƴettidde peeje e oɗo saaha joni ɓe mbawata gollidade ene mbawa kadi jokkodiral moƴƴal e gollidade golle moƴƴe no feewi hakkude mabɓe e mbadi kay tawa kadi ko haɓade mbuñaari e nder leydi Mali ɓe ambassadeur royaume des Pays-Bas noon e nder leydi ambassade Royaume-Uni ambassade Royaume Pays-Bas e nder leydi Mali ene jeeya partenaire uji ɓurɗi faydude no feewi taw ko gollotoɓe ngal ɗon catal bitegal CLEI woni tigui catal haɓatoɓe ko fati mbuñaari ɓe jogui ɓe jooɗi oɗo saaha joni noon eɓe gollido kila 2017 faari joni hollirama kadi ko ambassade o woni partenaire gadon yaltinde koppereje kewɗe no feewi kene qime ha temetere 5 millions taw ko France CFA yidde wawde wallidde ngal ɗon catal bitegal CLEI e yidde kay wallidde catal ngal no wawi tigui haɓorade mbuñaari e wiide hoorejo catal ngal biteɗo Mumuni guindo ha joni ko leydi Mali keddonen caggal noon e yontere wotere nde sukaɓe tokkoso ɓe mbanno kawguel mumen kawguel guel hinde def woni diplôme des études fondamentales joni noon gila altine hanki o ko biriji mawɗi ɗi woni tigui mawɓe waɗoɓe kawguel baccalauréat ko kañumen tigui ɓotine gembono guel ɗon kawguel hollirama noon professeur Daouda Konaté professeur Abdoulaye Konaté ko jagoɗo kalfinaɗo jangde e nder leydi he kanko e délégation makko temmuɗo ɓe mbawi tigui he ñalawma hanki o saaha kay kawguel ngel wadde e jillu mabɓe to lycée Abdoulaye Karima Camara ɓuuro lollide Kabaral ɓe jeeyi ha nder on lycée gam ƴewde kay hokkude cours d'envoi wonde kawguel baccalauréat ngel fuɗɗima e ƴewde kadi no golle ɗe puɗɗiri hitande hikkande noon nder leydi Mali ko 154 ujunere e 155 candidat woni tigui mbiriji gembantoɓe ngel ɗon kawguel biteguel baccalauréat e nder leydi Mali sen ummima to leydi Mali koto leydi Guinée Conakry paden sumgoji ɗi noon gasino ha laaɓi ɗi mbaɗi tigui e dow deƴere hay sino kay yoga e nokkuji yama tigui waɗi tigui pitifite seeɗa kono noon ñalawma hollirama noon ɓe kawruno noon ko so kawguel ngel gasi so sumgoji ɗi gasi hay goto ɓaƴinta résultat ji so wona kay palle tati woni 72 heures tawa kadi ko catal sini woni catal halfinaɓe ko fati sumgoji ko ɓen tan joguindima ko wawde ɓayyinde résultat ji série Dala Diallo noon ko lundiyanke ngana ñalawma hanki o to quartier général makko toon o wawi rendinde dendagal yimɓe makko o waɗi discours hollirde kay wonde ɗiɗi gueɗɗiɗo sumgoji résultat ji jaltuɗi holliri tigui wonde ko kanko heeɓi polgu to pucci dogata caggal nde o gayni wadde discours makko noon o yetti o jarni dendagal malinaɓe o jogui e makko hoolare ko ɓe wotanaɓe ɓe noon ko ɗon tigui yimɓe makko e yiɗɓe makko e yaadiɓe makko mbawi jippade booli wadde sempeji mumen hollirde beelama mumen ɓe mbawi nder seppoji he noon ɓe pelɓodiri tigui e dadiɓe leydi ndi do se mabɓe Kouré Condi Saliou Dala Diallo holliri yimɓe tato mbasi hen pittali mum taw ko yimɓe muɗum o holliri kadi yimɓe hewɓe mbarmi hen koto leydi Côte d'Ivoire paɗen leydi Côte d'Ivoire noon oɗo saaha kala koye ruuma jarribo gulɗo jawɓe goni gam kay yimɓe hewɓe ha tenke landaji lunda hollirde metti men kay jaadani ko fati 3e mandat oɗon biyeteɗo Alassane Dramane Ouattara hoorejo leydi ndi ɓuurɗo lollidde ado CEDEAO noon neldi toon sete timmude no fewi taw ko jagorɗe kalfina jagorɗe kay golloto wona jagorɗe jeeyaɓe ngal ɗon catala bitegal CEDEAO noon ko jiɗi dogde koyɗe jaam kay rufde ndiyam saliga hakkude len landa laamu ka e landaji lunda ɓe mbaɗi erago noon faade mawɓe sédi ɓe mbaɗi erago noon faade dendagal ardiɓe landaji mawɗi ɗi kala taw ko landaji dawrugol lundiyankoɓe mbawi era ɗumen ko wayno oɗon biteɗo Pascal Afingue Sam gardiɗo landa witeka FPI e ko wayno Henri Konan Béji gardiɗo landa witeka PDCI ɓeɗo kala ɓe erima ɗumen ne mbawata kay yuritade peeje ƴettiɗiɗe mbawa kadi yatirde caggal e salade ko mbawa ruttade kay caggal e ko mbi noon e ero ko wiyete désobéissance civile woni tigui hadde sumgoji ɗi wadde e sabotade sumgoji ɗi ɗum noon wadde eram kay nde ɓe mbawata deccude beele sumgoji ne mbaɗa e dow jaam e kisal wasa rufde ƴiƴam e nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Côte d'Ivoire koto dowlaci tentuɗi Amérique paɗen ñande 3 lewru novembre darton ndu ko ñande hen tigui wonata sumgoji hoɗejo leydi hakkude Donald Trump wondude e Joe Biden hollirama noon ɓe puɗɗima yoga e nokkuji kay yoga e yimɓe nder leydi hen puɗɗima tigui weddoyade carte men waɗi ko wiyete élection anticipée to état biteɗo Michigan noon ko état ɓurɗo hewde julɓe no fewi ko nder on état biteɗo Michigan kadi juma ɓurka mawnude tawate e nder dowlaci tentuɗi Amérique ala julɓe Michigan noon ɓe koli yoga e mabɓe kay ko ɓuuri hewde mabɓe ko commerçant ji koɓe fuɗɗiɓe feccade e oɗo saaha joni saabu yoga e mabɓe kay kolliri wonde laamu Donald Trump ne moƴƴi no fewi to banggue afruji mabɓe kono kay guine Donald Trump ƴetti ndeɗo feere walla ndeɗo eɓɓore
nde o Donald Trump wiyata musulman ban woni tigi jeɓɓore di yidde kay hollirde wonde wona julɓe kala wona yo leyɗele julɓe kala yoga e ummiɓe leyɗele julɓe kala natata e nder leydi Amérique guila nden yoga e mabɓe koko puɗɗi yaltude e makko ha laaɓe gonani tigi ko oɗon biteɗo Joe Biden hollirde tan wonde julɓe Michigan e oɗo saaha joni koko pecci no feewi ha joni ko dowlaji dentuɗi Amérique keddoɗen police fédéral ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓima sagataɓe jeegomo taw ko militaire uji noon taw kadi ko witeɓe les pirates woni tigui pirate informatique woni tigui ñukintoɓe ene mbawa bonnude e mbawa ƴettude tigui pirate des compte uji yoga e compte uji e nder leydi hen gam yidde bonnude hakkillaji hono ɓe mbanno e soggoji ɓennoɗi hollirama noon kamɓe kala koɓe dadiɓe tawa kadi ɓe gollotto koye laamu leydi Russie ko ñande ñalawma hanki o 19 yarkoma ɓe teeɓa ko cour fédéral noon taw ko état bi cour fédéral mo Pittsburgh to dowlaji tenduɗi Amérique kañuma teeɓiɓe ɓe tawrama noon document fodde 50 ɗerewol ɗina ɗereji kala noon ko hollide kay dendagal bonandeji ɗiɓe mbaɗi piratuge uji ɗiɓe mbanno fone nder ɗiɗo duuɓi 5 sakkede hollirama noon e nder ɗina bonandeji ɗin piratuji ɗiɓe mbanno tawama hen tigui pirate moɓe mbanno taw ko fati moɓe mbanno en 2017 mbanno tigui pirate moɓe mbanno ko fati kay ngalɗo oɗo landa kaɗo landa witteka ko fati e kaɗo landa witteka e ko fati kay e landa tawa kadi ko landa ka oɗo ardi Emmanuel Macron ardi ɓe mbaɗino pirate bonɗo no fewi ɓe mbaɗino hen kay ɗum noon tawa kadi ɓe mbaɗino hen hollirama noon dendagal kamɓe jeegom ɓe kala ko yaroɓe hakkude duuɓi no gasi jeeɗiɗi fayi duuɓi 55 ɓe pirati noon kontuji kewɗi no fewi tugui 2015 ha faya 2019 tawa kadi ko laamu russe ɓe gollonto laamu russe ko kañum tigui woni ɓe gollotto ha joni ko leydi France en umima to leydi Amérique to leydi France paɗenen to leydi France noon e lesgoji wargo professeur taw kadi ko professeur histoire baranoɗo hoore mum taƴa tawa kadi ko ƴettunoɗo caricature woni tigui dessin ñiŋore ne laaɗu men mo Jame Kisal woni holliri e nder classe makko caggal ɗum noon ko ɗon tigui fitanu makko itta sara école makko guila nden noon koye lesgoji wona hollirama noon nder lesgoji he hollirama 15 neɗɗo teɓama e nder ɓen teɓaɓen tawi hen tigui goto taw ko parent d'élève wondude e wondude tigui e lycée collège naɓe nayo teɓama hen e mbadi lesgoji koto leydi Iran paɗen laamu leydi Iran ɓe kolliri tigui wonde mborosa 19 e oɗo saaha kadi ne ƴelliti no fewi e deuxiéme wagon e nder leydi Iran ɓe kolliri tigui ñalawma hanki o goto fodde 150 yimɓe jeeɗiɗo rafi o yooɓi mappitali men e nder leydi hen kabaru musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko min tongal noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Ba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo